weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to guetema to awoyni to madina el heri to fasudeɓe to kolomina to gawi nane to korkoƴela to kuñonkari to gurela samba to luuma ñalɓi to ɓohe ɓaleje to gudira to jaali guela ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Habousa Diallo to kidira e ko taari ɗum kala ene jiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie awoɓe joyo yoliɓe guila aljuma e nder maaje kadde Nouadhibou ha e oɗo saaha joni cuwa yitede ene jiya kadi e kabaruji men e nder leydi Mauritanie e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe hakkillaji mumen nangui wonde hoore jow leydi ndi ene yiiɗi tigui memtade tunorgal leydi ndi gam yidde waylude ararayi leydi ndi e lima national leydi ndi kala to leydi Sénégal décret présidentiel taw ko Macky Sall hoorejo leydi ndi siifli ɗum liseji kewɗi tawateɗi e nder leydi he innirama e oɗo saaha joni to leydi Mali ma en kaalen janggo wat boniɓe mbaɗi e nder ngoɗo wuuro witengo Bugu to leydi Guinée Conakry ene teska tuggi ko lewru février dari faade oɗo saaha joni ko cummuji musɗi so jokkodiri e nder leydi he to leydi Togo sumgoji hooreje leydi ko subaka hanki o ɓe dawruno e nder leydi he kala bisimilla mon ketti hoto goɗɗe joni jañoɗen. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen goni dewo hoore bira nogas e tati lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen gila ñande aljuma awoɓe joyo Mauritanie naɓe wonnoɓe e nder laana mumen laana awa tokosa ko majjuɓe melew e nder luggemaji ɗe Nouadhibou komɓe noon koɓe yoliɓe saabu kay ko bateau goto taw ko bateau mawɗo dimdunoɗo kuɓɓam woni pétrole wondude e matériel goɗɗo kañum tigui felmi lañel mabɓe guila aljuma ɓennuɗo guila nden noon halfinaɓe nden kam e kisal maaje kadde leydi Mauritanie nana woni e jiilaw kono haydara ala taw ko feeñi hen aseta hanki o noon awoɓe hewɓe gollotoɓe e nder wuuro Nouadhibou wondude kay e jinnaɓe e sehilaɓe ɓen awoɓe joyo yoliɓe ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe manggal to yesso wilaya mo Nouadhibou hollirde mette mabɓe kadi e erade laamu ngu kayne daran hono doole mum ponno beele gueɗe baaɗi ni henen natta ha laaɓa e nder maaje kadde leydi Mauritanie saabu ɓe kollori tigui e kala saaha laaɗe mawɗe ne peroɓe taw ko ɓuuri hewde e ɗen laaɗe ko laaɗe hoɓɓe aroɓe awde ha e nder maaje leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e demgal pulaar Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo leydi ndi woni koye oɗo saaha joni hollirama tigui o woni koye keɓugal makko noon ko yidde memtade tugunorgal leydi ndi yidde makko noon e oɗo saaha joni yidde makko e muuya makko kay ko satade ko fati kay e ereraji kewɗi woni tigui gueɗe kewɗe ɗe pewano taw kadi ko ɗe mo lomti o wanno e tugunorgal saaha memtuno tugunorgal leydi ndi e nder toɓɓe ɗe o ɓuuri to nde ɓuuri jofade e oɗo saaha joni hollirama tigi ko toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arwaniɗi noon ko yiddemo kay e oɗo saaha joni ko memtade walla fewnide araraya leydi ndi taw kadi ko hoorejo jaaɗo kañuma wayluno ɗum e toɓɓere ɗiɗi ɓere nde kadi ko yidde kay e oɗo saaha joni memtade koye yidde artirde walla fewnide ko fati e lima national mo leydi Mauritanie tawa kadi on lima national gonaɗo e oɗo saaha joni ko hoorejo leydi jaaɗo kañum tigui adduno ɗum e nder leydi he tawa yimɓe hewɓe ha tengti e koninkoɓe hewɓe jaadani tigui eko ararayi o eko gandan araray kom e ko lima national o waylano ko none oɗo saaha joni hollirama tigui yidde kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni ko yurnitade ɗum yimɓe hewɓe kadi kolleri tigui wonde noon ɗum ɗo ene hollira tigui wonde kay e oɗo saaha joni ko ni tigui wonde wayloji kewɗi o yiiɗi wadde e nder leydi he yidde tengtinde kay wonde e oɗo saaha joni laamu makko e oɗo saaha joni kay wonde laamu makko wonna hollirde yidde hollirde kay ko wiyete ko politique woni ko dawru
dawrugol wiyata rupture hakkunde makko e mo lomti o taw kadi ko gonnoɗo ɓi nene makko yidde tengtinde kadi so tawi noon ɗum waɗi ma ɗum won virage ɗiɗaɓo saabu kay ko ɓooyani ko hollirnoma tigui laamu makko ko wonde dendagal yimɓe ha tengɗi yimɓe ɓurɓe hewde joom ngalluji e yimɓe dawrugol ha yandiyankoɓe wonnoɓe caggal leydi taw ko riddaɓe e leydi he e mbadi mandat dare oɗo saaha kala o woni koye yurnitade kayno ɓen mbawata artirde e nder leydi he hano hannirta ni so tawi noon o memtima tugnorogal ngal o wayli gueɗe kewɗe comme hoore leydi jaaɗo o wanno ɗo ɗum noon ene hollir tigui wonde o naati e virage ɗiɗaɓo to banggue kay hollirde rupture hakkude makko e laamu kingu ngu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fodde kene wona capanɗe jeegomo neɗɗo taw ko asannoɓe kanŋe nangganoɓe e nder diwan biteɗo Birmogrina ɓe noon caggal nde ɓe nangga ɓe cokono tigui koye kasoji taw ko gendarmerie tawteɗe e fande nde kamɓe capanɗe jeegom ɓe kala ɓe goppitama e oɗo saaha joni ɓe kooti galleji mabɓe e mbadi liberté provisoire mone mabɓe foof noon ma festi ujunnaje sappo ugoyam nde ɓe mbawi woppitede nde mbawi yiide nangue ɓe nanggano noon ko guila ñande jeenaya lewru colte gonɗen ɗum ɓe nanguirano noon ko nadde e nokkuji taw koko wiyete zone interdite woni tigui nokkuji haɗaɗi nadde haɗaɗi seede ko hen ɓe nanno gam yidde asde ɗin kanŋeji ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen aseta hanki o ko tana musɗo waɗani e nder société cinéma tawteɗo to Zorat ko goto e gollotoɓe société o wasi hen fittadu mum o wasi fittadu makko noon koye accident werla taw kadi kanko accident werla ko hen wasi fittadu makko kanko basɗo fittadu makko wiyetno tigui Mohamed Lamine Wul Gaout Mohamed Lamine Wul Gaout ko noon tigui o wiyetno tana o noon waɗi ko hakkude piste miniére mo Zorat faade toɓe nokku toɓe mbiyata Gelbegen ko ɗon tigui accident o waɗi ko toon tigui accident o waɗi yo eɗen mbiyata noon yo Allah yurmomo yafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen délégation laamu taw ko ummiɓe laamu leydi Mali délégation timmuɗo yettima tigui ñalawma hanki o e nder Nouakchott lamrugo leydi ndi e gardugol on délégation noon ardi ɗum ko biteɗo Thibile Dramé noon ko jagorɗo leydi Mali kalfinaɗo gueɗe caggal leydi omo ardi noon e sete timmuɗo no fewi omo ardi e sete timmuɗo e nder ɓe o ardi ɓe noon omo arde jagorɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fate kisal nden kam e kisal leydi ndi omo ardi kadi e ministre délégué auprès du premier ministre ko aseta hanki o kikiɗe laala mabɓe ndiwa kam juuri to boowal laaɗe diwoje ngal umtumsiɓe Nouakchott ɓe tawi noon ene ari jaɓɓade ɓe hoorejo jagoɗe hono tawi jaɓɓadeɓe hono jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi biteɗo Mohamed Ismaila Wul Cheikh Ahmed arde ene ari jaɓɓademo mujiba jillu mabɓe noon e oɗo saaha joni woni sababu jillu ngu tigui ko arde tawtorede sommet taw ko heblanade sommet arde heblanade sommet tawa kadi ko sommet biteɗo sommet G5 Sahel mo hooreɓe leyɗele joyyi ardiɓe ndeɗo fedde witende G5 Sahel ɗamini wadde ñande nogas e joyya lewru colte gonɗen ɗum kono noon kadi kanko noon kadi hono Mohamed Ismaila Wul Cheikh Ahmed jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Mauritanie ko noon o bismima ñalawma hanki o jaɓɓima kikiɗe hanki o jaɓɓima jagorɗo leydi Niger kalfinaɗo gueɗe caggal leydi ko noon kadi e yondude e yaadiɓe mum e jagorɗo leydi Tchad kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e ardiɓe mum ɓen foof noon gari tigui koye mbadi heblanade oɗo sommet tawa kadi ko sommet ko fati e ndeɗon fedde witende G5 Sahel ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar Hassana Wul Boukres ko commissaire aux droits de l'homme et de l'action humanitaire aux relations avec la société civile o ƴettilano makka ndiwo kam aseta hanki o ɗo e nder Nouakchott o yaɓini leydi Suisse nayumo toon noon ko yaade kay golle taw kadi ko fati batu noon ko taw ko batu mbattowo capanɗe 4 ɓiwol lawol woni 43e sommet nguna batu noon woni yidde mum kay e oɗo saaha joni taw ko 43e sommet tawi kadi ko conseil des droits de l'homme ko altine janggo o noon fuɗɗoto to Genève batu ngu noon ko ñande nogas e nayyi woni altine janggo nogas e nayyi ha yetto nogas lewru mars darto ɗum ko nden tigui en balɗe foof koye dara batu heeɓe gonata mujiba batu ngu noon e oɗo saaha joni ko yurnitade golle mabɓe e ƴewde kay e oɗo saaha joni holto haqqe innama ade yarata ha tengti e haqqe rewɓe woni ko wiyete droit de l'homme ko ɗum tigui ɓe jiiɗi wadde ɓeeto ƴewde kay so tawi ɓe mbaɗi tabal manggal ko fati
tati e on fannu nguɗo batu noon ko ndeɗo fedde noon taw ko ndena fedde halfinaɓe ko fati e droit de l'homme hollirama tigui ko 49 leydi kañumen tigui ndendi ndeɗon fedde nder leydi Mauritanie noon ene tawe hen tawa kadi fedde nde noon joɗoto tigui ko so Genève kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie kabaruji men e ɗemgal pular ha joni ko to leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie noon jen ha to Nouakchott noon e oɗo saaha kala fedde rewɓe taw ko rewɓe lycée naɓe dariɓe tigui ko fate haɓade wasam gollade e heɓade riwtude basal ene mbaɗi erago men ko fati e batu taw ko batu kadi ngoɓo jogui ñande goo lewru mars darton ɗum ardi fedde nde noon ko biteɗo kan Binta Mamoudou Ali noon kañuma ardi fedde nde en joddima e makko noon namdademo holko woni mujiba fedde nde Binta Mamoudou Kane bisimilla assalamu aleykum Ali Abouba mi salminima seydi Ba kadi mi weltanimama e question ma o machallah e fedde rewɓe lycée bane namdiɗa nde fedde nde wondirde projet ji kewɗi ko ardi foof ko pour le développement e haɓade basal rewtude heege e machallah haɓade chômage ko ɗum woni fandare fedde nde e oɗo saaha hande le plusieurs gens minen ko min dagani ko liɗɗi nde taw noon emin jogui probléme liɗɗi fedde lycée ne jogui probléme liɗɗi eyyi hande o likol ngara won toon kono wona liɗɗi par ce que ko liɗɗi ɗi ganduɗa ngala ƴiƴam ngala haydara ko ɓuuri hen hewde ko liɗɗeji mbiyata liɗɗi asisde eyyi ɗin ɗon noon ko jaaƴi ha ɓawli ha mbi kurum hay ƴiƴam ala hen eyyi kadi e banggue cellal ɗi gaddata cellal gar sibu ɗum neɗɗo sodat ɗi nangga lowa hen kimmeji ha heewa lowa hen ajaji beele ma waw sabde donc ɗum ɗon foof ko rafiji kewɗi gadda guila e AVC ha e rafiji tension min wona docteur kono mboɗo andi kam wonko ɗi caabi hen wonko kimmeji ɗi caabi hen eyyi ndeke noon so yimɓe dañi liɗɗi moƴƴi badɗi fayida taw ko machallah ko keesi ene mbawi dogde kimmeji ne mbawi dogde aja donc le plus urgent ko ɗum ɗon hamin jogui volet éducation so Allah jaaɓi mamin jañnoyo hen e saaha goɗɗo e volet santé e volet des cas social e agriculture inchallah mamin jañno ha yaaji jardin ngaji so Allah jaaɓi kala ko fati e heege mamin kaaɓo hen eyyi minen rewɓe lycée naɓe eyyi e oɗo saaha noon komin ardi fedde nde kadi ne wayno komin woni créatrice fedde nde ni kadi mbiɗa yetti Allah no fewi mbiɗa yetti dendagal ɓesgu debbo rewɓe lycée naɓe hande o machallah nde mbanmi fedde nde noddumiɓe ɓe notimi doole hande ne famde ɓi lycée najo walla debbo lycée najo mo ala e fedde he on wodani ɓe piye ngerɗe kadi machallah ɓe mbaɗi fond de caisse uji baɗɗi fayida e hande o machallah emin goɗɗoyi nde taw noon ko pellital manggal min gardi hen kadi komin yiɗɓe darade hamin ñaagui noon duwaw kadi mbiɗe weddo eragam e dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe kala ɗo ɓiɗɗo debbo woni yo tinno daro anda hande o basal ngal ko enen diwtanta koye men wona laamu ngu riwtanta en basal meɗen nde taw noon so neɗɗo heeɗi jungo wawa ŋañade nder reedu ala ko enen poti darade ballen koye meɗen mbasen ƴeftude joote men fo eɗen paye ngu laamu eyyi ballen koye men Allah walla en eyyi ko wona ɗum ko kadi mbiɗa waɗi eragam e ɓesgu rewɓe lycée naɓe wonɓe ɗo e nder Nouakchott inchallah nde tawtorte batu le 1er mars galle hoorejo Céline Nouakchott Houleye Mody Kane emin mbiya kala garowo yo addor deweteɗo yo addor ko rewete jogo balowo fonde caisse yo addu kala mo natano yo ar nannoɓe ɓe kadi yo gar jokka piye mumen eyyi seydi Ba min ñaguima duwaw noon min ñaguima duwaw e dendagal ɓesgu Mauritanie foof guila seere men min ñaagui hen duwaw hannde ne Allah jarama ka neɗɗo moƴƴo
kadi ka jiɗɗo développement Seydi Ba merci. Seydi Kane Binta Mamoudou Ali kañum woni hoorejo fedde rewɓe likseɓe naaɓe on paami tigi erago makko eɗen mbiya tan rewɓe ɓene dendagal rewɓe likseɓe naaɓe to mbawi wonde kala yo notito e fedde nde kono noon kadi dendagal rewɓe tawateɓe e guure ɗe kala nde mbawata wadde pelle mumen taw ko pelle ɓamtoje ustata ñantule ustata rimdude ha heewa armoire uji e bakane taw ko ganduɗa hoore maɗa ko comci ceerɗi e kotone e cawe tawa kadi ko gueɗe ɗe tortake mbawen ummanade ko fati e développement ko fati riwtude heege riwtude caɗele e riwtude wasam gollade e nder guure meɗen pelle ɗe kadi jogo ko wiyete récépissé ha mbawa anditede beɗen mbawa hebde balle ummade e laamuji men e ummade e ONG uji e kala saaha garoje e leyɗele men gam yidde wallude yidɓe gollade ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen ma en jaa ha to nokku biteɗo Paal Serigne El Hadj Lamina Ngom ko khalifa général mo galle bite galle mam Rawane Ngom ko ñande aljuma kiyiɗe noon o yaltuno aduna to hôpital principal mo Dakar a seeɗa hanki o noon o wirnama e nder saare gonga to wiyete Paal sanga 13h woni 1h ñalawma ko nen tigui o wirnama ene tawtora wirwirde makko noon hono khalifa général de Tijani biteɗo Serigne Babacar Sy Mansour e jiyaɓe Allah hewɓe ummiɓe to funnague to hirnague rewo to worgo leydi Sénégal kala notitima hen yimɓe hewɓe noon arɓe tawtorede wirwirde nde yimɓe hewɓe kadi gari notitade e Guénayssi e caggal noon nde wirwirde makko gasi diwan Pal walla famille Pal e oɗo saaha joni ɓe cuɓima lomto makko noon e oɗo saaha ko biteɗo Serigne El Hadj Ousmane Ngom ko kañuma lomtimo e oɗo saaha joni noon Serigne El Hadj Ousmane Ngom laatima tigi khalifa général galle wiyeteɓe Mama Rawane Ngom ko noon kadi ko ɓi duttiɗo o ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar man jaa ha to Kaffrine cumo musgu waɗi e nder commune mo Mbeuleup e nder région mo Kaffrine galleji kewɗi noon cumi toon ha cumi toon cumo hamnigu no feewi hollirama noon hay sinno neɗɗo goto hay so neɗɗo goto wasani hen hay sinno hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum gueɗe kewɗe kam e kuɓeje kewɗe cumi hen ha laaɓi ha wonti ndoni kono noon kadi daabeje kewɗe ko wayno pucci e nayyi e baali e bey kala cumi hen neɗɗo goto noon gañima hen gañande musde no feewi e cumu hen hay onne ko e saaha o yinno fabade puccu makko wonno ngu e sumde ko ɗon tigui puccu ngu fettimo fettande musde no feewi e oɗo saaha joni noon jayaɓe e cumu men mbaali tigui jammu men gadano boowal e nder galleji hoddiɓe ɓe waɗi erago noon faade e laamu leydi Sénégal nde fabotoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ma en jaa ha to wiyete Soumbédioune ñande aljuma noon ko ñande aljuma noon ko bebbeyel tokusel tawa kadi ko jibinagel mani mbiyen ngel yettaki woni ko wiyete morde ko kañum tigui tawa ene wedda sara ganale legal bitegal abattoir to wiyete Soumbédioune noon tawa kadi woni ko face à face radio wiyetego RFM ko radio RFM o kañum e hoore mum kañum ɓayini kabaru o ɓe kolliri noon police ari police mo Medina kañum tigui ari ha ɗon waɗi constat mum caggal ɗum udditi hen losgoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hoorejo leydi ɗi hono Macky Sall o waɗi décret makko ta ko décret présidentiel e nder décret o noon école aji kewɗi woni lycée ji kewɗi innama ɗi hen kadi innitama noon ko wayno lycée biteɗo Wakam innirama e oɗo saaha joni o innira ko gonnoɗo secrétaire général kaɗo landa dawrugol e wiyete parti de l'indépendance et du travail woni PIT on noon ko biyetenoɗo Amata Dansoko hono lycée mo Patte d'Oie on lycée oɗo saaha joni innirama lycée wiyama wiyete ko lycée Aminata Sofal hono lycée Diamniadio on innirama e oɗo saaha joni lycée Ousmane Sow e lycée ji goɗɗi kewɗi kadi e oɗo saaha joni dokkama inde ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen Yaya Sangare ko jagorɗo e nder jagorɗo leydi Mali ko kanko kadi woni joguiɗo konngol woni porte-parole du gouvernement e nder hello makko Twitter o holliri tigui wonde sagataɓe dadiɓe joguitiɓe ha teddi arɓe dow motoji men mbaɗi jangu mumen e poste gendarmerie ngoɗo wuuro witego Bouga Bougou e nder cercle mo ñono o holliri noon ɓe gari tigui dow motoji mabɓe ɓe mbaɗi jangu e poste o holliri noon caggal
caggal nde ɓe gayni wadde jangu mabɓe noon kamɓe wat boni ɓe ɓe ndaɓan tigui ko nder falde to wiyete sira bala yaya sangare noon o holliri wonde hay gendarme goto wasani hen fittande muɗum o holliri nder réseaux sociaux ji noon yimɓe hewɓe ɓayyini e nder réseaux sociaux ji wonde gendarme aɓe hewɓe mbarama hen kono o yeddi ɗum ha sori ladde o holliri hay gendarme goto ala basɗo hen fittande muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen Boubou Cissé ko hoore jagoɗo leydi ndi ko kanko kadi woni jagoɗo kalfinaɗo ngaalu e nder leydi hen oɗo saaha noon subaka hande o yettima tigui e nder mofti taw ko jillu makko gollal jillungu balɗe ɗiɗi jillungu balɗe ɗiɗi jillungu noon ko aseda hande o e aɗa janggo o waɗa ɗum omo yaadi noon e sete timmuɗo no fewi e nder ɓen ɓe o yaadi omo yaadi e jagoɗo kalfinaɗo ko fati e koddigal moƴƴal biteɗo Lassina Bouare omo e nder jillu mabɓe noon kanko Boubou Cissé noon o joddima e nder jillu he noon o joddima no joddi e nder jillu he noon holli tigui ma o joddo e mawɓe taw ko mawɓe diwanuji e mawɓe halfinaɓe guure joom guure e mawɓe halfinaɓe pelle tawateɗe e nder falde nde kala e subaka hande o noon nde o yetti tigui o fuɗɗori jillu makko noon ko galle joom wuro moftingo biteɗo galle joom wuro mofti biteɗo Baba Touré ko galle mum o idori caggal nde o ummi toon o yaɓani ko galle imama wuro ngo biteɗo imam Konaté noon kañum woni imam ratiɓe juma mawɗo mo wuro mofti hollirama noon kanko Boubou Cissé noon nde o yetti galle imam nde o ñaguima toon duwaw noon nde jaam e kisala nde leydi ndi duwa nde imam o duwanto leydi ndi kala ha tengti e nder hakkude leydi ndi nde jaam e kisala artata e mayri ha joni kaɓaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen seta hanki o no gasi ɗiɗi colte gonɗen ɗum cumo musgo waɗi e nder jeere to wiyete marché cimenterie woni tigui nder jeere ciment e nder Conakry ko hollirama noon ɗeɗo jeere sumde ko kayre tigui woni jeere nayɓire sumde kay tuggi kay ko yontere nde dari fa tuggi kay ko lewru ndu dari ko kayre woni cumu nayɓire sumde hollirama noon nguɗo cumu waɗi 17 cumu tuggi kay ko lewru colte ndu dari faade oɗo saaha joni e nder leydi he kala ha tengti e nder Conakry hollirama noon e nder cumu hanki o caggal nde cumu ngu ñifi goski cukalel toksel dewel guel duuɓi 5 yiyama tawama tigui ene sakki lesa toluji walla less sengeje e nder burkaji cumɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Togo cakkitotoɗen ñalawma hanki o aseta leydi Togo dawruno tigui ko sumgoji gam yidde suɓade hoorejo leydi biriji ɗi noon koɓe biriji jeeɗiɗi e nder ɗin biriji noon fo yajema tawe tigui e nder mabɓe taw gonɗo hoorejo leydi ndi gonɗo ƴamtude e oɗo saaha joni gam yidde kadi artidade leydi ndi biriji jeeɗiɗi noon e oɗo saaha joni kañumen tigui jano gam ngala ɗaftodiral ujunnaje jeenayyi e temedde 3 e capanɗe jeetati bureau de vote woni 9383 bureau de vote ɗum tigui woni ko udditno e nder jokli leydi ndi kala guila 7 heures subaka ha 16 heures woni ha takkusan kanji bureau ji ɗi foof ɗi uddita o uddi sanga 16 heures hollirama tigui hay sinno kay waɗi dille seeɗa hollirama kam ala caɗele mawɗe badde toon ko ɓuuri teskede tan e caɗele mawɗe bannoɗe toon e ñalawma hanki o ko caggal kay nde wotte o gasi nde bureau ji woɗɗi uddi hollirama tigui dadiɓe hewɓe garino ha e yesso galle tawa kadi ko lundiyanke goto e ƴamoɓe lefol laamu biteɗo Agbiyo Kojo badiɓe hewɓe gari taari galle makko ɓe mbaɗi encerclé galle o ɗum noon wonino fayre mawde no fewi laamu ngu noon holliri addani ɗum wadde encerclé galle o ko yinnode ɓeydude nden kam e kisal makko kono haydara goɗɗum ala hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi on ñagama yafuya noon e kabaruji ɗi nde won noon ken mabɓaɓe no fewi ñalawma janggo o noon ma en ketto musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo so min mi tawtoyani ñande talata kasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguden kabaruji men ɗemgal Pulaar yo jaam Allah jogomi jogo on ketkima alaki jaam.